yettode wodani Allah telɗo e laamu mum julde nulaɗo mo Allah woniri dunyata yettude sababu ko waɗinede me ɓurɗo kal mboɗo yetta ceernam gandinowo mi rabbana Alhaji Muhammadu Seydou Kawisa golle mum koy sunna annabi golli fade rabbana feri fotaw ferdiri Allah bamtude diine do l'islam o bamti sunna lawol sekhana Qur'ana demgal Allah halde Mustafa zariyaji diine sunna annabi serata jomen subima orokuma kala doke mum jillani yengo e yidde jawkal dunya dambiye da siraja diine noti ene mum kasam sinurallahi jomen rokama gidgol ɓernde fade Mustafa hawayno mawjul bahri feñe yeso rokama inde nulad Muhammadu Mustafa nanda tokara Ahmadu Habibu do sekhana rokama labal ɓernde sabu kala mugal Faksayo durni bene soli ko rabbana rokama pewal golle labtude diine hay sunna joy farduji timmi golle ma rokama joy farduji diine e jogli mum kala joglu hen fo ceerno timmi sandi ma rokama rontude darde annabi Mustafa nurul ilahi e ɓernde maɗono famdata rokama cuusale sembe yaade halku fo omo tubna omo waajo no yitiri rabbana rokama cellal laaɓi reedune yankini wajma ko wajihillahi gofdi Mustafa rokama fuuta e halku fo yaafabodu kala jeebiliɗo e maɗa hawre rabbana rokama timmal hayru ngam kala golle ma karey siraju ko jikku jomen rokuma rokama kala jarabuji metteno ndidori kono Allah walli doge mako to rabbana rokama sirru e jahru salatul fatihi ele wajina mayo hale marokamu nyal e njurum e nundal seydi ba weliyaji Allah e mane dumi serata kabural waliyaɓe baɗaɗo ceerno ɓe e janseyimno ko babo on woni ceerno ma rokama tato waliyaɓe tambiruhuma aɓe parnoma fi waji hinuru to rabba ardi ko ceerno ɗo talla hamme baba men woni ceerno ma kala bindi dongal ndonida kawisɗo maɗa e ceerno hamme bayna ko jogino o totti ceerno gollir dina o wayni cilon omo ɓenna sohla gasani taw omo yiloyo ngomayo mangogo ɓeɓata hawnati kolda o wi mi yiti ceerno am Alhaji Ali ko jaajo gandal duna
Kodon tan o jabi Ceerno bismi Seydi Ba darbende am bismi mi ɗon woni suuduma Alhaji Ali nde wiɓe gande hande koy joginomi ko jomam arida Seydi Ba Alhaji Ali nde ittiroki mo sirru mum fofda ko an jeyno hollir sunnama wasiyiɓe kala dewnoɗo caggal mako ko yoketu caggal Ceerno meɗen Seydi Ba ndaw kawisaji e sunna gollal Seydi Cam nehi Ceerno men e nder sunna annabi Mustafa ɗon dumunna o golli sunna nulaɗo men hawnati nder gilgol nulaɗo Muhammad nde o gayni ɗon kala golle sunna e mbadi mum omo fella dine o sappi lawol sehana lelani hoddiro Allah joli fi qalbi omo sohli tudema yo yañgogo ɓeɓata titi o giɗo Allah wiyete Ahmadun baromburgo on woni Ceerno ruhuma jew Ceerno Ahmadu ɓamti ruhune farnoma Allahu wahidu goto on tan nane keɓɗa ilahi ɓernde yanana wemata hulata o dogata sirru jomen rokuma jom sirrul kawni sirru ilahana omo fella dine sunna anna subhana be waliyaɓe tato fonde nduma jom ilmu binde sunna ɓamtuɗo ruhuma subhanahu ndam Ceerno dillini halqu fo nde o feeñi ɗo lomtinulaɗo Muhammad bahrul buhuri bahru wilayatan jom doke jom sabaru orudi duniyata yorontu kala nder ɓesgu maɗa e ɓesgu mum fayduji mbanju e ɓesgu nanaɓe jannata amina ya Allahu jomen rabbana yorogo en wajande giɗugol Mustafa kame Seehu Tijaan yarnu mene nder bahru mum kodden e annabi wendu jannata kawsara jarama Ceerno Haruna jarama